Sikke alaa, hannde eɗen ngari ɗo e ayaawo ngo. Nde tawnoo ngoɗen juuloyde tan ko jumaa mawɗo enen fof. Hannde noon en njetti Allah kadi no feewi, jumaa men Sufa nde uddita e ñalawma hannde o. Kadi koye ɓural Ceerno, e barke Ceerno, e yamiroore Ceerno. En ngari en juuli ɗo e jumaa, eɗen ngondi ɗo e denndaangal ɓesngu Sifawnaaɓe fof no fotirnoo, gila e mawɓe haa e jeunesse o, e arde wallondirde e yimɓe ɓe e golle he. Eɗen tawee ɗo noon hannde, wonaa junngo e faandu tan hannde woni ɗo. Eɗen ngondi ɗo e kawtal golle. Kawtal golle hannde nan ɗo, sabu so a ndaari, ko wayno Bayel Bari, ko wayno Saliou, enen fof eɗen nganndi darnde maɓɓe e wuro he. Ko darnde wonde fayida, ko darnde yonde, ko darnde moƴƴere, ko darnde kadi nde nganndanɗaa hoore maa ko Ceerno kadi ɓe ngoni e wallude, kadi ko golle Ceerno ɓe ngoni e gollude. Ko mawniraa e meɗen ko ɗum tagi, eɗen keedi caggal maɓɓe hannde, enen junngo e faandu, eɗen tawee ɗo e nder jumaa Sifaaw, eɗen tawdee kadi e ɓesngu sukaaɓe Sifaawnaaɓe, eɗen mballondira e maɓɓe kadi e golle ɗe. Ñalawma hannde o en njetti Allah no feewi, en njetti kadi Kaaw Ablaye Wolde no feewi, no wonaa seeɗa. Sabu no Ceerno Ibn Oumar Ceerno wi ñande heen ni, wonaa mantude, alaa ko yettude. Sabu neɗɗo so tawii o waɗii huunde tan, njetten mo, njaaren mo. En njetti kadi jogiiɓe organisation meɗen, hono Kaaw Hamma Sow e Kaaw Seek Diallo. Ɓenne kadi ene keedani en to nganndanɗaa hoore maaɗa to mawni. Enen noon hannde eɗen tawee ɗo e sifa mbaadiiji ɗiɗi. Ngonɗen tan ko yaade jumaa mawɗo. Hannde noon eɗen tawee ɗo. Kadi ken fecciiɓe. Président meɗen hono Ahmadou Baro Guissé gardiiɗo en, o monto. Gila subaka noon o monɗo. Eɗen mballondira e makko haa programme o fof feewna. En keblaniiɓe hannde ko heewi, ko wayno nganndanɗaa hoore maaɗa mbaarudi moƴƴiri waɗaama, waɗa e palatuuji azote, ene wonde e pompiteer, ene wonde kadi e butelaaji ndiyam woni jogiɗen ɗo ɗi, ene wonde e bisaab, ene wonde e kafe, ene wonde e tamaro haa heewi tep, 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 tep. Eɗen mbaawi wiide dal soodaama haa heewi, addaama ɗo ne kadi haa heewi. So tawii kadi woodii no yimɓe ɓe njiiri, manki, alaa, baɗoowo o kam waɗi fodde muɗum. Enen ne kadi, enen sarwannooɓe ɓe kadi, enen ne kadi en mbaɗi fodde meɗen. Hakke ɗo doole men kaaɗi, en mbaɗi no mbaawirɗen. En ndokkiri nder jamaa o fof, en ndokkiri boowal jamaa ngal fof, en ndokkiri hoɓɓe arnooɓe ɓe fof, en ndokkiri kadi leegal ngal fof, ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa ko heen ɓe tawetee. Gila suwaa yontude, gooto fof en ngittanii ɗum geɗal muɗum haa timmi. Eɗen mbaawi wiide huunde fof ene timmi, ene feewi, ene yuɓɓi, ene moƴƴi, kadi ene ŋarɗi. Fof noon ko barke Allah e barke Ceerno. Tiiɓe no feewi sabu ɓe mbismiima en. Nde ngarɗen nde ɓe mbiɗen wonde golle ɗe ko golle mon. Keede yeeso, minen min ngona caggal. Kono noon haa jooni ko kamɓe keedi yeeso. Sabu gila hanki jamma, walla mbiyen gila hanki subaka, haa hannde, eɓen heen ɓe poftaaki, ɓe ɗaanaaki. Gila e hirsugol, haa e soble, haa e pompiteer, haa e toppitgol ndiyam no ɓuuɓiri, feewnugol bisaab, feewnugol kafe, fof eɓen heen. Wadde eɗen mbaawi wiide ko kamɓe ngoni golle ɗe, kamɓe ngolli golle ɗe. Heddoto ɗum ɗo ko ɓe ardinɓe en tan, ɓe mbi en mballondira e maɓɓe, kono golle maɓɓe ɗe ɗe njooɗi, golle ɗe peewi, golle ɗe njuɓɓi, en njaariiɓe, en njettiiɓe, eɗen nodda ɓe kawral. Eɗen nodda ɓe kawral, sabu junngo e faandu ɗum tan woni programme muɗum. Noddi ɓesngu Madina Gunaas fof e kawral, e wonde neɗɗo gooto, ndenden enen fof, ngollen golle Ceerno. Onon ne noon kadi min njetti on de, min njaari on, sabu golle mon ene mawni, oɗon kettani yimɓe to mawni. Ay ko mbaɗton ɗo ko famɗaani, e kala sahaa emin keɓa message, neɗɗo nelda min haalis ko sibaabu moɗon. Hay so min kaalnaani on, neɗɗo nelda min, wiya wonde yii ɗum ko e nder ayaawo mon, walla ayaawo wongo, ene yooɗi, ene moƴƴi, ene feewi. Mboɗo yiɗi waɗde heen participation am, joomum neldu ma 5000, woɓɓe neldu ma 10 000, woɓɓe haa 20 000. Woɓɓe mbiima mi joganii mon mburu o, woɓɓe mbiima mi joganii mon glace o, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Wonaa enen noon, wonaa jinnaaɓe meɗen, ko barke Allah e barke Ceerno. Sabu ko e barke makko tan nguurɗen. En njetti denndaangal fof, en njaari ngal.